Nden ndiya o layi ndi, o inni ko fii mate an ɗen fof, kala mo Allah arsikaali layi. Holli sunna on ko waɗugol saakaari baali, si tawi newaaki waɗa nagge, ma ɗum ngelooba. Ko ɗum waɗi layi saakaari baali ko aaden gooto. Amma nagge e ngelooba, yimɓe njeeɗiɗo no waawa kafude e muɗum, kono feƴƴataa. Haray o sunna, wurnitirgol mo kañum kadi hirsugol kañum tigi layya. Si tawi woti waata hirsude, wano suddiiɗo ni jooni e misal, ma o suusata, ma o sella, o lontina goɗɗo on hirsana mo. O wona moggo makko kadi haa o hirsa, haray mo tawa. Haray ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e wurnitugol rewirɗe Allah ɗen subhanahu wa ta'ala. Allah no daali, "Wa man yu'azzim sha'aira Allah fa innaha min taqwal qulub." Ɗum ɗo fof ko mawningol maandeeji ko Allah lanɗo on rewirte, ko mawninirte, e ko annabaaɓe rewi e muɗum waɗi. Haray no waɗɗi mofte ɗen ñentingol ɗee ɗo golle. Haray ɗum ɗo ko huunde yettiniinde ni, huunde mawnde. Haray ko ɗum waɗi, si Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala on arsiki woti taw welsindo fii muɗum few, haray ko ɗum ɓuri ko haani. Aywa, haray musidɓe tedduɓe ɓe suivude Kase 24 TV, haray lanndal sakkitingal ngal e fii oɗo layya, haray e Cheikhana ko balɗe jeelo woni ko fii mo heɓaali feere hannde, haray ko balɗe jeelo, haray ko Karamokooɓe ɓen no maaki, ko ɓuri moƴƴude e heɓtugol layya on ko ñande iidi nden. Si tawi feere mum heɓaaki nden ñande, hooti hirsa bimbi nden ñande, ɗum ko go'o e ayyamu tasriqi o. Ñalaaɗi Mina ɗin tati, ka jamraaje ɗen tati non bugetee ila janngo. Ila janngo jamraaje ɗen tati non bugetee. Toso kon e hakkundeejo on e mawɗo on. Amma hannde ko mawɗo on tun bugetee, hikkiiɗo on Makka. Haray non ayyamu tasriqi on fof no hirsee. Ɗum ko janngo, e faɓɓi janngo, e faɓɓiti janngo. Yani balɗe tati ɓaawo iidi on. Hooti lannay hirsugol ngol, waktu mum o lannay ka mutugol naange ngen ñande 13 donki. Nden ñande si tawi naange muti, haray waktu layyagol ngol lanni. Si tawi woni hooti hirsoyi ɓaawo ɗum, haray ko sadaka o waɗi. Layya on kam waktu muɗum on ko ila ka iidi salmina. Gooto non hirsata ado iidi on salmineede. Si imaamu on hirsay, ɓe habbo imaamu on hirsa, ɓe hirsa. Si tawi o mara feere hirsugol, ma newanaaki mo, haray acce haa iidi ndin lanna, ka iidi ndin juulaa o, haray hannde kadi waktu hirsugol ngol naati. Hirsoowo haray hirsa ila ɗon. Naam. Haray musidɓe tedduɓe, ko ɗo wonɗen hombude émission meɗen on hannde. Haray nde lanndo kalma ko meɗen kalima akhira, e jonniten antenne on. Haray alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haray ko waɗɗi en ko yettugol Allah, mawnina mo, mawnina hormanteeji makko ɗin, e weltondirana, juurondira, saɗɗa, yaha hiwroyo jama tedduɓe ɓen, e waɗndiranen ko moƴƴi e jokkere enɗanji. Si na wano woniri ni fewndo jarrabuye nde nawnaare no woodi e aduna on. Hay hajju yahaaka rawani wo hikka o, o jarrabuye ɗo no tiiɗi. Sabu ɗum ɗon non reenagol ngol, ko ɗum waɗi si ɓe inni jillondiral ngal yo ɗuyte. Sabu ɗum ɗon si wonaa ɗum, haray eɗen anndi iidi on, ma wi'en 10 donkin on ila ñande fuɗɗi go'o. Haray ko yimɓe ɓen fof habbir ka maakiti, habbira ka tummbondire, habbira ka juulirɗe, habbira nokku fof weltorgol ɗe ñalaaɗe 10 donkin, ɗe tawata no teddi ka Allah ɓuri ñalaaɗe ɗen fof. Ko ɓuri non cuɗude ɗe ñalaaɗe ɗo, ko ñande Arafa nden. Awa haray ko lutti kon e mawninirgol ɗe ñalaaɗe fof holla diina kan kañum kadi ko diina pinal, diina jokkere enɗan, diina wallindiral, diina mooɓondiral fii yo fof wonu huunde wootere fewta nokku ngootu. Haray ɗum ɗo fof mum no haani waɗde e iidi on, batte iidi on haa janngo, hara jamaa on fof no weltii, no darni golleeji mum adunayankeeji, digi fii teddingol ko ko wiyetee ɗo ɗen iidi. Sabu na Allah subhanahu wa taala ko sar'inani en, enen yimɓe julɓe ɓen, ko ñalaaɗe ɗiɗi ɗe weltotoɗen e muɗum, har na weltaare bewre, ko weltaare jarnugol Allah. Ko ɗum o daali, "Wali taskuru, wali tukabbirullah ala ma hadakum." Yo mawnin Allah. Wi'on, "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi hamd." Mawninon mo, jarnon mo kadi. Qirritoɗon neema makko on, neema cellal, neema diina, neema ɓuttu, neema yaajeende. Ɗum fof ko neemaaji. Qirritagol ɗi ngol ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, yilto hewtina ɗi yimɓe ɓen. Layyaaji ɗin si ittaama, hooti ñaama fii hoore mum, ñammina ɓeynguure mum nden, mara goɗɗum e muɗum, sakko ko lutti kon. Ko woni yeeyataake, dagataako yeeyugol layya on few, dagataako kadi ka layya on sottiree golle goɗɗo, wano jonnugol buuse ma jonnugol woɓɓe ko coggu hirsugol ma coggu huttugol ma coggu goɗɗum goo. Haray ɗum ɗon fof ko nokku goo rewete. Layya on fof ko ñaame, sakke, mare, hina yo woti hay huunde ma o sottira ɗum ɗon goɗɗum goo. Haray nde ñalaande ɗo, ñalaande mawnde teddunde, jeyaande e ñalaaɗe ɗiɗi mawɗe, iidi tayre e iidi layya, fii weltagol julɓe ɓen, ɓe weltondirana kañum kadi, ɓe feññina e nde rewirde mawnde. Naam. Haray musidɓe tedduɓe, ko ɗo nden hombude yewtere meɗen nden hannde, inchallahu ta'ala. Haray en wonduno ka plateau ɗo e Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafidahullahu wa ra'ahu. Ɓaawo maɓɓe e El Hadj Aboubacar Ndiare Diallo, hafidahullahu wa ra'ahu. Haray en weltanike musidɓe meɗen wonɓe en suivude ɓen ka C24 TV ɗo. Haray e innde directeur général on, haa PDG on, e personnel ɓe ɓen ka télévision C24 TV ɗo fof, men inni on bonne fête. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.